Jeenayi e jimay guduma. To ɗum waɗi e 10 mi ramita gootel, jeenayi bo sey Allah, Allah ramitina en. Ko ɓe watta min may ɗo ɗuuɗa. De'utugo may bo wala nafa. Dole min waɗa taghyirul munkar. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wa in lam yastati fa bilisani. To dukki mawol sey lorugo ɓaawo. To Seydi, to dukki mawol kam, sey lorugo ɓaawo. Annabiijo wi to hunde wanyande waɗa, haɗa, wato niɗɗunde waɗama ɗo, ɗum waylita nde be jungo. To ɗum heɓay, ɗum waylita be ɗemngal. To ɗum heɓay, ɗum sala ha ɓernde. Sala go ha ɓernde on laafugo iman. Ɗum man ɗo min jaɓata min lasta laafa iman men. Inchallah. Nde na min gendeji min fiyan be jungo kam, ɗemngal ka Allah hokki amin min ramita. Yawwa, min wolwa. To kawra go ɗon darani en haɗo ni, Allah waɗana mo khairu. To ha nokkure ɗo man iri ɓe ɗo min jooɗiɗi. Kala gooto fu to mi wi mi yeccay martaba muɗum, o jottuɗo haaje tan. Yiɗo annabiijo gooto ha nokkure ɗo pat, to min wi min yeccan martaba makko, wato min fotay min yecca ba, Allah tan ɓuri anndugo martaba. Ngam yo hunde man suuɗi ɗum on, na je gite yi'ata ba. To alhamdulillahi, ko mofti ha ɗo pat ɗum yiɗɓe, wato ɗum himɓe bo mawɓe, ɗum walo en, wala giɗo walojo sey walojo, tan mini baba wi sey. Wala mo yiɗata walojo sey walojo. Minin bo min yiɗi walo en Allah. Minin pat min yiɗɓe. To min andi bo konngol baba en wurtata non non, ɓe ko ɓe wolwi fu, ɓe ɗo hoosa hunde maɓɓe may diga ha hadara, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Ɓe ɗo hoosa ɗum diga ha annabiijo, annabiijo bo ha hoosata ɗo, wala wolwa giɗaaɗi maako, bolle Allah o wolwata. Inchallah, to min yetti Allah tabaraka wa ta'ala, min yetti on jooɗiiɓe ha nokkure ɗo, qad ittasamu bi habli Muhammadin kibaran wa atfalan nisan wa rijala. Min ɗo jogi wato ɓoggol ngol ɗo ɗo, ha ɓoggol may ɓe senday gorko ko debbo. Sey o wi min jogi ɓoggol man ɗo, worɓe ɗon ha ɗoɗɗon, rewɓe ɗo ton, mawɓe be ɓikkoy pat ɗo ha ɗo. Min ɗo jogi ɓoggol la ilaha illallah. Min dilla bo min yeɗititta. Baba Jaw wi min nangi ɓurdungal ɗate, min dillata min yeɗita. Machallah. Min hokkita e Saydi Koyrame on en kalimaji seɗɗa.